gonkay so bawri pipiti pikoko pino ko fulbe mbini bandirabe musibe teddube holto paaden ko tonto gudiri kumba yimmen holno dubi noddi ko fedde yidbe Amadou Djiby Bari jubbinowo yewtere Damal Ganndal ko on kadi yubbinto Koolol jeeɗiɓiiwol e nden maanditaare yewtere Damal Ganndal jogori wonde ko nyande 13 lewru janvier hitande 2024 tonto place de la gare de Goudiri Damal Ganndal non ko yewtere yaltore e haalirde Goudiri FM la 95.1 ngol Koolol jeeɗiɓiiwol wada ko yeso teddungal Cedel Diallo on ko maire de la commune de Goudiri titonde yewtere ngol do Koolol woni darde dendiragal ngam ñimnude jam e nder rendo jewtowo nden titonde fattam lamiri ko hamme Amadou Ly jayndiyanke mo 2STV dum don fuddoto ko sanga waktuji 16 ha waktuji 17 mbele nyalawmo ko don haadi bandirabe mbiyen ala den golle man jokku sanga 21h ko hirde final e hollirde final tawa gila awlube lawbe wambabi nyaajo kame final tawa e ko nandi hen ma hollire on don jamma wadobe gacci to bangi rap kamne keta hen caggal ko wayno rimka mo ando jubo ben kay wadobe théâtre woni mago ma kollir koye men hono foyre bundu ma wadi hen ko wedda kono non jogoto jammo ha weta ko gawlo beldo dande o bawdo ko wadata ko woni guro walla binta dono lamma binta o ma o wadi yela mu ittaka wattaka ko kanko gurowo nyang e gomu makko jogoto jammo ha weta ngol Koolol jeeɗiɓiiwol maanditaare Damal Ganndal non teddinira dum ko teddube andube teddungal wobe teddinede ben goni bedo baban nyalawmo woni parrain o wite ko Ceerno Samba Yero Dia gono tonto leydi France ko Ceerno Labado inde Allah yuman nyalawmo hono maren on ko honorable député Ramata Saw gandirado Kodel ko député Falde Goudiri invité ji d'honneur ben goni bedo Alhaji Abou Ndiaye PDG Dakar Media Madani Kolli Ndiaye on ko ministre conseiller à la présidence de la République Demba Nyokso Thiam Amadou Ba madame Houray Anne ko première adjointe au maire tonto commune mo Boyngel Bamba Abdoulaye Giro gono tonto leydi France Abuja gono tonto leydi France dum non bandirabe kaline no daye kewale pewal ha tentinone dendangal bundum kobe futankobe Sénégal e mbadi kupti dindi ko buri hen ko welde ende manditaare ko hay mbudu yobetaake so wona tan moni kaline nodda nde nyaatoto ha yodo ara arday nedi bandirabe teddubi ko nyalawma pinale gandal kono kadi ko nyalawma gostondiral mijoji dum non hay goto e mon wota jab simtanede o nyalawma 17 lewru janvier 2024 tonto place de la gare de Goudiri ende yewtere Damal Ganndal édition 2024